anta samiul alim dirraɓe Allah ceniɗo o waɗani kala guurowo ha nder gurdam dam ɓureten ɗo fuu zamanu ndu gureten ɗo fuu zamanu man kam gurdam man ɗam gotam noon kanjum wiyete gurdam gonanɗam ha duniya kanjam kam ɗam gotam amma wodi gurdam goɗɗam feere waran ɓaawo mayde amma ɗam gureten jotta kam ɗam gotam e noon bo ɗam ɗon timmira bo be mayde yo tawan mayde man ɗo Allah cenɗo suuɗi mayde man ko moye anda wakkati yel nde mayata e ko waɗi Allah cenɗo suuɗi mayde man ɗo ngam ha ɓi adamajo sukloro taskano mayde man be kuuɗe lattiɗe nafanɗe mo ɓaawo lattiɗe mayde maako yo Allah ceniɗo waɗi wodgo mayde maako ɗo ɗum sababu wodgo ɓaawo mayde maako ngam majum woodi hadisewol annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi kuuɗe kam ɗon miccitere be ragare kuuɗe goɗɗo fuu ɗon miccitere be ragare be timman maako bi mana to o timmiri be boɗɗum bi mana ɗum ɗon holla kuugal maako wooɗi e to o timmiri be kalluɗum bo gurdam maako latti halli yo ngam wodgo ragare be torago wodgo ragare ɗo be to ragare goɗɗo wooɗi a tawan annabo en alayhimu salatu wassalam ɓe torake ɗum Allah ceniɗo ɓe ɗon mbiya useni Allah ceniɗo moƴƴinan min ragare amin bi mana ragare ngendam amin nder annabo en toriɓe annabi yusuf alayhi salam nder du'aje ɗo tori Allah o wi tawaffani musliman wa alhikni bis salihin Allah useni to mayde waraniyam kam useni maynan mi julɗo bi mana mi heɓa ragare am wooɗa mi mayra be juldamku mi mayra be dina e ɓaawa to mi mayi bo hewtinan be ɓe lattiɓe woɗɓe yoɗa ɗum annabojo amma o torake Allah ceni ɗo moƴƴina latti ɗum ragare maako e noon annabi ibrahim bo o wasi ɓiɓɓe maako fuu o wi kakkilane ragare moɗon mboƴƴine kuuɗe moɗon e tore Allah ceni ɗo moƴƴina ragare moɗon nder duwayeji annabi ibrahim o wi ɓikkon maako Allah cenɗo suɓani on diina amma useni kaɓe ragare mon wooɗa mayde be diina man tata maye be tana diina yoɗo bo fuu a tawan annabo en man ɓe kimmiɗirake hoore maɓɓe ɓe torake ɗum e noon bo ɓe gasti ɓiɓɓe maɓɓe maya be wodgo latti ɗum ragare e a tawan annabijo men muhammad sallllahu alayhi wa sallam lattake nder duwayeje maako oɗo toro Allah ceniɗo moƴƴina ragare maako nder duwayeje maako tum ko o toroto o wiya ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik he anta Allah ceniɗo gayritowo ɓerɗe usenima ɓernde am ɗo kam tabitinde dow diina gam ta tabitinde dow diina mi mayri be diina man ɗo mi andi ragare a wooɗi henan nde wodi hadiseji jurgari kollan ɗi ɓi adamajo toro wodgo ragare man ɗo gam ɓerɗe ɓiɓɓe adama en ɗon caka kooli jawmirawo o waylita ɓerɗe man no o yiɗi wodi hadisewol waɗi annabijo wi goɗɗo wetan o muminijo hirta o kefero hirtan o kefero weta o muminijo waɗo annabijo ya hadisewol goɗɗo sora diina muɗum ɓe pamarum e her urullaji duniya hake feere goɗɗo tan o nuɗɗinɗo ara gare ngeɗam maako o warta o kefero o maya o kefero kanjum waɗi ano annabijo tumtoroto yo ngam majum julɗo bo tumtoro Allah cenɗo tabitin ɓernde muɗum dow diina latti ka labka o mayra be maka ngam to goɗɗo mayri be diina ni duka walla mayri be keferaku ragare maako halli yo ngam majum a tawan sendiri hakkunde on mayɗo be kuugal bongal be on mayruɗo be kuugal latingal kallungal walla bo mayruɗo be geddal yo ngam majum ɓi adamajo o haɓa o toro Allah ceniɗo moƴƴina ragare maako yo modi ɓe gaddan ɓe alamaji wodgo ragare to goɗɗo ragare mum woodi alamaji goɗɗi feere annabijo holli en ha hadiseji ɗuɗɗi to goɗɗo mayri be majum kam ragare maako wooɗi nder alamaji lattiɗi boɗɗi to goɗɗo o mayi ragare maako wooɗi bi mana o lafza kalimawol tawhid wakkati mayde maako o lortinago to wari maygo yonki maako wari wurtago o wiya kalimatu tawhid wodi hadisol wari imam hakim filligol annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi man kana akhiru kalamihi la ilaha illa allah dakhala aljanna to goɗɗo la o wari jaɓɓitago duniya o wi kalimatu tawhid man o jaɓɓitake duniya annabijo wi alama boɗɗo ɗon her maako alama nder nastugo aljanna ɗon her maako kanjum waɗi modiɓɓe mbi to goɗɗo yaaliri goɗɗo yonki mum ɓadake wurtago o lortina dow oɗo man kalimatu tawhid man la ilaha illallah man to oɗo man wingol ni ɓawaɗon o jeeɗo tata o wadda boliɗe goɗɗe feere
yo to biya damajo ha mayra do kalimatu tawhid bo modi be bi sababuji juru wadata goddo mayra do kalimatu tawhid nder sababuji man ɓocago do dewe latto tum oɗon ɓoci de dewe ɗe Allah cenɗo umrimo to o ɓocake dow maje to Allah cenɗo muuyi o mayran dow kalimatu tawhid e ɗon bo imana kuman bo latto cahiɗo oɗon nuɗɗini Allah ceniɗo nuɗɗinki lattiɗi cahiki wala ko jillani nuɗɗinki man wala shirku ha nder ɓernde mako ɗo bo o mayran be kalimatu tawhid e ɗon bo oɗon reni dow lattiɗum farillaji oɗon dayi lattiɗum ko tikkinta Allah ceniɗo fuu yo to o reni kuje ɗeɗo ɓurnal fu atan to o wari mayigo Allah cenɗo bo longinan mo kanjum latti ɗum kalimatu tawhid o wiyan la ilaha illallah man ɗiɗaɓol man nder sababuji lattoto goɗɗo o ragare ma ko wooɗi mayigo dow kuugal bongal imana o huwi kuugal bongal mayde waranimo nder magal imma oɗo juula o maayi walla jotta noon o juuli o wurti o mayna walla o hokki sadaka noon o mayna an kam mayde maako be kuugal lattingal bongal ɗo espace man dayotiray yoɗo bo modi ɓe mbi kanjum man bo ɗum alama nder alamaji wodgo ragare annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi ko mo wi kalimatu tawhid la ilaha illallah balle mako timmiri be magol annabijo o nassan aljanna waɗo annabijo ko moye suumi ñalde ngam Allah ceniɗo fototiri balɗe mako timmi her ñalde man annabijo o nassan aljanna waɗo annabijo ko moye waɗi sadaka fototiri balɗe mako timmi be sadaka man o nassan aljanna yo waɗgo kuugal bongal ɓaawo magal dayotirta goɗɗo yonki mako wurto ɗum ɗo bo sababu ha nastugo aljanna o waɗi sadaka o timmini walla o itti zakka mako o timmini walla o layi hakke layi haaji mako o timmini wal an kam kala kuugal lattigal bongal ngal o waɗani Allah ceniɗo fu to yonki mako dayotiray be magal ɗum sababu ha nastugo mo aljanna e ɗon kat bo nder sababuji ɗi modi ɓe gaɗani en goɗɗo ɗum ragare wodgo ragare her majum mayigol her laawol duygo lattiɗum ngal jiha jawdi muɗum goɗɗo wari ha jabte jawdi a maayi be sababu ha o jabte man ɗo bo lattoto sababu nastugo ma aljanna nder hadiseji man annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi man qutila duna malihi fa huwa shahid to goɗɗo wari ha o jabte jawdi o haɓi be lattiɗo garɗo ha jabta jawdi man o latti sababu ha ittago yonki mako annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi kanko man ɗo o saydake yewde hadisewol gongol goɗɗo wari er annabijo sallllahu alayhi wa sallam hadisu abi hurayra o wiyata annabijo useni hollam ne to goɗɗo wari ha hawta jawdi am ha jabtayam jawdi annabijo yi tata hokkumo jawdi ma ɓaɗo o wiyata annabijo e to goɗɗo man haɓi be am annabijo yi habbe maako ɓaɗo annabi o wiyata annabijo e to miɗon haɓa be maako o mbariyam annabijo yima anta shahid to o mbarima kam a saydake ɓaɗo o wiyata annabijo wa in qataltu e to min bo fototiri min mbarimo annabijo yi huwa finnar kanko o ɗon nder yite yo hadisol ɗo bo ɗon holla en goɗɗo to warama o hippama masalan o defandi jawdi mako man haɓe ko amo jawdi bana gi'eton ɗum ɗon heewi ɗo kanko o haɓi ɗum waɗaki yonki mako wurtake ɗo lattake o caydiɗo e to o wurtini yonki o yaman bo annabijo sallllahu alih wa sallam gam haɓre ha nokkure man o yaman yiɗi ha mbaramo kanko ba o duña o yaman yonki mum rufi bo kañum bo nastan yite ba annabijo sallllahu alih wa sallama wi haɗo e ɗon kat bo nayaɓol man nder ko lattoto sababu ha wodgo ragare annabijo limtani en maayigo ha laawol defangdugo lattiɗum dina silama ha konu goɗɗo maayi ha konu ɓe heferɓe annabijo yi man qutila duna dinihi fa huwa shahid to lattake dina ma ko mbarimo o lattoto o saydoto to lattake ha konu o maayi o lattoto o saydoto e to o warama gam sababu dina ma ko wan bo to bo annabijo yi o lattoto o saydoto nder lattiɓe wooɗa ragare en warɓe a hadiseji annabijo limtani en maayigo be ngulu goɗɗo masalan ngulu waɗi oɗo waali jemma ngulu wari hippi ha nokkure o waali man nokkure man wuldi be maako kanko fu o maayi her nokkure man walla o maayi walla fami fu maayi yo ɗo ɓe sattoto ɓe saydiɓe ha sharia woodi hadisol annabijo sallllahu alih wa sallam wi seediɓe jeeɗiɗo o limti nder seediɓe man annabijo wi nder seediɓe man on mo yiite wuli kanko on bo o lattoto o ceediɗo e ɗon nder caydiɗo kad bo o caydiɗo laysa o ceediɗo o caydiɗo e ɗon bo nder alamaji lattiɗum wodgo mayde wodgo ragare mayde lattiɗum bey ilam wara ho a goɗɗo masalan o yoolo nder maayo walla o yoolo nder ndiyam o maaya walla bo mahol wara yibba dow maako ɗo man bo o lattoto o caydiɗo annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi ha nder jeeɗiɗo ɓe mbiɗen nane go annabijoyi on mo ilam hoo'i o lattoto o caydiɗo walla bo on mo lattiɗo maadi yibbi dow muɗum kañum bo lattoto caydiɗo
e non kat bo nder alamaji wodgo ragare mayde be nyawreedu mana nyaw gonangu ha reedu imma ɗum nyaw seki walla nyaw gilɗi ɗon ɓillanamo o yehi l'hôpital ji pat ɗum sali ragare man bo ɗum nyaw man wari itti yonki mako yoɗo bo annabijo sallallahu alaihi wasallam wi kanko man bo o caydiɗo annabijo sallallahu alaihi wasallam wi man mata fil batni fa huwa shahid ko moye reedu mum wari ɗum o lattoto o caydiɗo nastan nder man to ɓe ceeki goɗɗo reedu ɓe sababu seekode man o mayna ɗo fu nastan nder man bana modiɓɓe piti dow majum e ɗon kat bo nder alamaji wodgo ragare mayigo debbo her lattiɗum daygol kanjum bo debbo man o lattoto o caydiɗo annabijo sallallahu alaihi wasallam o wi debbo to lattake o maayi her daygol imma kanko o maayi o acci ɓiyiko walla kanko ɓe ɓiyiko man fu ɓe maynama annabijo kanko man ɗo o lattoto o caydiɗo kanjum annabijo taktuluha waladuha jama'a kanko man ɗo mayde waranamo kanko ɓe ɓiyiko fu kanjum ibnu battal wi ay tamutu wa fi batniha walat debbo man ɗo maaya oɗo waɗi wamru ha nder ha reedu mako man e ɗon kat bo nder lattiɗe saydiɓe mayde ɓe ñaw lattiɗum mbiyeten ñaw sondaru kanjum bo to sali yamɗitirgo tum o yehi l'hôpital ji pat ɗum sali yamɗitirgo ha latti sababu ha ittugo yonki mako bo o lattoto o ceydiɗo annabijo wi ñaw sondaru ɗum kanjum man bo to ɗum lismake goɗɗo ɗum wurtaki o lattoto o ceydiɗo enen kat bo nder lattiɗum mayde lattinde wodgo ragare bana waɗi ha hadiseji mayigo jemma jum'are walla bo ñalawma jum'are kanjum man bo ɗon holla wodgo ragare lattiɗo on mayɗo man diga nangue muti jemma jum'are ha weeti ha ñalwi ha nangue jum'are man muti to fototiri goɗɗo yonki mum wurtake her nokkure her wakkatiyel man ɗo man bo lattoto o ceydiɗo wiyatake o maayo alamisa ɓe mbiya muñen ha iren mo ha jum'are walla jaren mo jum'are taw la ɗo ka o heɓata darja man fototira yonki mako man ɗo wurto jum'are man ɗo kanko ɓe irimo ha asawe bo kanko man o nastan nder latti ɗum caydiɓe annabijo sallallahu alaihi wasallam wi na caydiɓe nder lattiɓe ragare mum woɗi ha latti ɗum her mayde man annabijo sallallahu alaihi wasallam wi hadisol man imam ahmad fillingol annabijo wi wala julɗo mayata ñande jum'are walla bo jemma jum'are illa waqahu llahu fitnatal qabri annabijo sai Allah renamo fitina hawrire yangada hawrire Allah sendo renamo bi mana hisnamo yangada hawrire imamul albani nde wari a hadisol man ngam yoga modi ɓe ɗon tampinagol o wi wal hadithu bi majmu'i turuqihi hasan aw sahih o to hawti laabi hadisol man pat laabi filliɓe ngol gaddi ngol ɗo o wi ngol yan ha daraja sahih walla bo ngol to ngol lessi seɗɗa bo ngol wartat hadis hasan ɗo bo yimɓe mustala andi ɗum to goɗɗo jami humpititto dede ko wiyete hadis sahih ko wiyete hadis hasan e ɗon kat bo nder alamaji wodgo ragare biyadamajo o maaya tiinde ma ko wulina wakkati o maayatama hoore ma ko wulina ha nguli wurto yoɗo bo nder alamaji wodgo ragare woodi hadisol Burayda ibnul Husayn oɗon no ha Khurasan o yilli derɗi ko ñawɗo ha Khurasan man nde o yilli derɗi ko man o tawi derɗi ko man ɓadake maygo amma tiinde mum go ɗo wulina nguli ɗo wurto ha tiinde mum man ɓawo ɗum sahabojo go wiyata Allahu akbar habbiri nde yi derɗi ko ɗon maya o tawi bo tiinde mako ɗo wulina nguli ɗo wurto her tiinde mako o wi mi nani annabijo sallallahu alaihi wasallam ɗo wiya mayde muminijo wonde to lattake nguli wurtake ha lattiɗum ha tiinde mum ɗo bo ɗum alama nder alamaji wodgo ragare to goɗɗo wulini tiinde mum wulini en andi ragare annabijo sallallahu alaihi wasallam nde wari ha o maaya baɗa gewtuɗen lattake hoore mako man ɗo wulina o hooca leppel o yigga hoore mako man ɓawo ɗon o wallina leppel man ɓawo ɗon o hooca leppel man o yigga tiinde mako ɗon wulina yoɗo to goɗɗo yi tiinde mum wulini wakkati yonki mako ɓari wurtago ɗo bo alama nder alamaji wodgo ragare kanjum annabijo yi mawtul mu'min bi araqil jabin bi mana sifa maygo muminijo wodgo ragare mako be lattago wulingo latti ɗum tiinde mako to wari maygo e ɗon kadi bo nder alamaji wodgo ragare mantugo yimɓe dow lattiɗo mayɗo man e mantoɓe man bo latto andi mantugo dede henaniɓe mantugo man na ko moye lattiɗo mantuɗo man bo latto kanko man bo woodi darja o mari woodi ko andanigal jiha dina na yimɓeji cooki ɗon gara ɗon manta goɗɗo gake feera toon goɗɗo feere ɓe ɗon manta ɗum mantowo man ma ta yikuɗe muɗum a tawan ɗe mboɗay kanjum modi ɓe tongi mbi mantowo man bo latto ahalulli mantugo man o dunke dede mantugo man nder hadiseji man woodi hadisewol wari
kangol man bo a hadisewol abil aswad addu'ali o wari madina o tawi madina oppe ngadi yimɓe ɗon maaya kulni ɗum ha madina wakkati o yilli o wari madina man ha zaman umar ibn al-khattab o wari o jooɗodi ɓe umar ibn al-khattab ɓeɗo calina janayisaji ɓeɗo calina mayɓe ɓawoɗon o wi woodi mayɗo yaali janaza yaali ɓawoɗon umar manti janaza man na umar yimɓe manti janaza man na umar ka ɗo jooɗi laara janayiza man yaali yimɓe manti umar wi wajabat bimana aljanna wajibanake mo ɓawoɗon woɗɓe bo jaali ɓe kuɗi bimana ɓe kuɗi mayɗo man umar wi wajabat ɓawoɗon ɓe mbiyata umar ko waɗi an ɗiɗi fuu mbiɗa wajabat ɗo umar wiyata mi nanɗo annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi ko nde to janayisa yaali mayɗo maayi yaali ɓe jaali ɓe janayisa man yimɓe nayo ceedanake mo woodgo annabijo wi allah ceniɗo nassinan mo aljanna ɓawoɗon ɓe mbi annabijo e tato bo annabijo wi allah ceniɗo nassinan mo aljanna ɓawoɗon e ɗiɗo bo annabijo wi o nastan aljanna ɓawoɗon umar wi falam nasalhu an wahid min ƴamaymo ha lattiɗo gooto kam amma iga ɗiɗo yarugo tato yarugo nayo to lattake seedoɓe man ɗum dunki en ha seedago mani goɗɗo man ngal lat ko laari dewe maako wodgo maako ɗo bo modi ɓe mbi lattoto sababu ha wodgo ragare maako yon ɗon mbiya goɗɗo saydake ɗo koɗe o ewnama o saydiɗo hawtade ɓurnal fuu saydago bo ɗon wona ha konu ibnu hajar rahimahullahu taala o fistani en saydago man noyi wayi ko waɗi ɗum o ewnama o caydiɗo moye o wi ko waɗi o caydiɗo ɗo ngam kanko man ɗo wakkati yonki maako wurtoto man ɗo yonki maako wurti man ɗo o lattoto yonki man ɗo malaika en lattiɓe ngara ko a jaalira wakkati wurtago yonki man ɗo kanjum waɗi kanko man ɗo o saydoto malaika en lattiɓe woɗɓe ngara ko a yonki man dillida be maki ibnu hajar rahimahullahu taala o wi walla bo o wi ko wiyama o caydiɗo man ɗo ngam allah ceniɗo ɗon seedanimo be wodgo anniya mako ha kuuɗe ɗe o huwata man ɗo huwiɗe ngam allah kanjum allah ceniɗo o waɗi kanko man ɗo o caydiɗo ɓawo ɗon nda latti ɗum pamarum de limtuɗen ha wodgo ragare yo ɓi adamajo o haɓa o dayito hallugo ragare bo kanjum bo ɗum woodi alamaji kanjum bo ɗum ɗo waɗa yake feere to goɗɗo o ɓadake maygo ragare mako halla yo to ragare halli bo en andi kanko man bo o yangititte ibnul qayyim rahimahullahu taala ha deftere mako da'u waddama o hawti résumé ko wiyete hallugo ragare o wi hallugo ragare aran kam to goɗɗo ara ragare mum halla ɗon latto ha fasadul aqida o wi hallugo ragare to aqida ɓi adamajo lattake mari fasad mari bononda bimana oɗo waɗa shirkuji ɗo ka o mayata boɗɗum to oɗo waɗa shirkuji shirku mawɗo walla shirku pamaro ɗo kam ibnul qayyim ko o firan o mayata mayde lattinde wonde ɗo giya jur ha men ɗo buude en to ngari maygo sey ɓe maɓɓa cuuɗi ɗum gewta haalaji walla siroɓe ɗo fuu aqida man ɗo ngalaɓay warta yeeso maya man ɗo wolwa haalaji yo ɗo fasadul aqida ko nde goɗɗo to aqida mum ñiddunga nga ɗon saawi kuje lattiɗe kalluɗe na allah ceniɗo nga saawi e noon bo na diina labka ka saawi to o ɓadake maygo kam a tawan o limtan kuje ma yo kanjum ha ɗo ibnul qayyim wala hunde lattinde waɗande ɓi adamajo halla ragare bana fasadul aqida bana wonnago latti ɗum haɓɓere nde o haɓɓani allah cenɗo to ɗo waɗa shirkuji fotan shirkul akbar walla shirkul asgar fou deydey shirkul asgar bo deydey no waɗi ɗo kanjum ha ragare mako hallata e ɗon bo nder ko hallinta ragare tabitirgo o yiddo latti ɗum gedde lattiɗe mapindije kanjum man bo ɓi adamajo julɗo ragare mako hallat oɗon yara giya noon ha o maayi oɗon jeena noon ha o maayi o wala anniya tuubu oɗon fewa noon ha o maayi be fewre man yo ɗo bo ɓurnal fuu a tawa ragare mako hallal ngal jiya to woodi gedde ɗe o jooti dow maaje o sali tuubgo dow maaje oɗon doogi noon ha o mayri be maaje ibnul qayyim ɗo bo ɗum lattoto hallugo ragare o yi yaake feere foti iga o tuubay mayde wara wiftomo dow latti ɗum gedde ɗe huwata man to o tuubay her maaje ɗo bo lattoto ragare mako man halli imamul isbili o nder sababuji hallugo ragare o huucidirgo dow duniya goɗɗo to yiɗi duniya jamum a tawan tuɓra gare mako halla donc ɗume fof o heɓa noon laaɓi laaɓay fo no heɓrata no nanrata dakama ɗo duniya man no moftirta jawdi wala ko yaali mo allah wini annabijo win ɗo ka wala haalamo be maka yo ibnu imamu ɗisbili wi ha ɗo
ɓurnal bo fuu hallugo ragare ɗo wara inkibab bi mana nassugo duniya man noon kañum kam fippo dow maaru noon no yiɗi fuu heɓan walla bo ko ɗume fuu sey heɓa noon ɗum laaɓi ɗum laaɓay fuu oɗo bo lattoto ɓi adamajo on o halla ragare e noon elango duniya man e noon ɗoyilago lahira bo waɗan goɗɗo halla ragare ɓe gadda haala Allah kay acce haala maygo wayna maygo kam na siwa walla ni o yiɗanango haala dina fuu dina kam nastata noppi maako donc kam mi heɓanni ɓe gaddini ni ɗoɗo bo imamul isbili ɓurnal yimɓe banni bo fuu ragare maɓɓe hallan e noon to goɗɗo ɗuɗɗini gedde bo ragare muɗum hallan wa'ito geddal ngal o yi ɗum ɗo bo ɗum lattoto ragare maako hallan ibnu kathir rahimahullahu taala kanko bo o wi ɓi adamajo dayo gedde nga o wi gedde ɓurnal fuu kanje man ɗo ɗe garan ɗe dujja jawmum wakkati to mayde ɓadake oɗo to ɗo wa'itoke gedde ɗe gara ɗe peftamo wakkati to ɓadake maygo yo ngam majum derraɓe bana wodgo ragare ko moye yiɗi ɗum noon e noon dayo hallugo ragare bo yo hallugo ragare bo ɗo waɗa hakkuje limtuɗen ɗo sirkuji tokkago latti ɗum giɗaɗe waygo ko Allah ceni ɗo jippini yaalirta babe wasu nanata haala Allah kañum ka ɗon hippi dow duniya man noon ɓurnal fof banni kan ragare maako hallan Allah cendo rene yo ngam majum ɓi adamajo julɗo ɗo waji bo dow maako o huusita o ɗaɓɓita kuuje lattiɗe boƴƴinanɗe ragare maako o laɓɓina tawhidi maako aranka o rewa Allah ceniɗo tan o tokko annabijo sallllahu alih wa sallam e noon bo o ɗuɗɗina kuuɗe lattiɗe boɗɗe sadakaji naafe janngugo qur'an an ka latti ɗum kuuɗe boɗɗe ɗo fuu o lismoɗe o ɗuɗɗinaɗe kanje man ɗo to ɗo huwaɗe ɗo kanje man ni ɗe boƴƴinan ragare maako e to ɗum kuuɗe kalluɗe watta bo o yawa o tuuba hermaje sokkajo taka en jiiɗi mayarle man no ɗuuri mayarle man garti bana mbiyeten mayarle man buutake warti ko moye on kiirdon noon ɓe mbiya wayne maynama walla beddon fajiro ɓe mbiya wayne maynama warti mayde man ɗo warti bana yargo ndiyam ba mbiyeten hakko buutago mare e lekki mayde man bo wala ko nafata sina huugo latti ɗum kuuɗe boɗɗe yimɓe ɗon mbiya kay o acci ɓiɓɓe na lekki mayde kay ɓiɓɓe na lekki mayde sey to lattake ɓe gaɗanan mo duwa walla kaza ɗo kamɓe nafan mo amma accugo ɓiɓɓe ɗon kanko kuuɗe maako kallude ɗo ka o heɓay lekki latti ɗum mayde lekki mayde kam kuuɗe ɗe lattiɗe limtuɗen ɗo ɓi adamajo ɗuɗɗina ɗe kañum on huwade ha nder ngeɗam muɗum lismoɗe ɗo ka o heɓi latti ɗum lekki mayde ko o maayi bo Allah ceni ɗo yafotomo hinnotomo Allah ceni ɗo fondu en ibadallah inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وقوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم